من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سكراب جولدانكو إن جوكا جنجل ميدان تفسير القرآن الكريم daga ha en ummarto do ayare nde shappai tati jeenayi ko shappai nayi mana 39 ko bo mbiyen 40 kayre wiyete walladina kafaru yemrawi walladina kafaru wa kadhabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah wi'ino ɗo tani ɓe on ko haɓe jahata en jotto nder aljanna ɓe dumoto. So walladina kafaru ɓen hefniɓe wa kadhabu ɓe pewni bi ayatina defte amin kamɓe bo ulaika ashabun nari yimɓe hiite hum fiha khalidun ɓe dumoto nder maake. To en pasirino commencé maki sona en mbi ko wiyete khuludu jonde yunde ko nde latake nde duuminde wiigo khuludu hiitinta duumaki kanjum waɗi Allah wiyata ha ayaje goɗɗe o khalidina fiha abadan to waddugo abadan ha joni duumaki amma khalidina kam ɗo kam laatu ɗum jonde yunde tan o wiɗa to khuludu laatunono wi khalidu jonde duuminde nde o bukatake no yimɓe bukatake waddaneki abadan. To ya bani israila to kankam ka shappai nayi ko shappai tati e jeenayi. Jomirawo ya bani israila ya onon ɓiɓɓe annabi yaquba lamma qassa qissata khilafati adama kallama bani israila min man asara nabiya sallallahu alaihi wasallam minhum. Nde jomirawo timmini qissaki qissa annabi adama sai o wolwani bani israila bo waduɓe annabijo zamanu o wolwani man asara nabiya waduɓe annabijo meɗen zamanu sallallahu alaihi wasallam minhum nder kamɓe bani israila mana yahudankoen be nasara. Allah wi ya bani israila ya onon ɓiɓɓe annabi yaquba awlada yaquba uzkuru ni'mati Allah wi shiftore nema am le allati an'amtu alaykum ka nemiɗinanmi on ami waɗani on nema wa ala abaikum nde bo mi waɗani baba e moɗon fu nema min al inja'i min fir'auna mi hisninoɓe sharru fir'auna wa falqil bahari mi sey kañuɓe maayo ɓe salake o tadlil ngamami mi ɗowniɓe ruldere o gayri zalike tanamaji fu. Siftore ɗine onon bo tawaɓe zamanu annabijo ɓe bi an tashkuruha getton nema am ka mbiɗa ati ɗowtano ɗo yam e ko waɗi onon yahudu ko nasara on ɗowtatako alhaali bo nemaji gaɗanmi baba en moɗon ma e mama en e kaka en moɗon ayiɗi keƴi ko ɗowtoɗon. Zakara llahu tabaraka wa ta'ala fi hadhihi surati jomirawo inni e nder surah al-baqara bol an ni'ama allati an'ama ha ala bani israila nemaji ɗi o neminani bani israila wa hiya ashrun ɗi sappo. Kamɓe wonde ɓe ngari qabaluha bi ashrin min al-khaba'isi kamɓe yahudanko'en sai ɓe ngari ɓe femnidiri nemaji ɗiya to ɗi Allah ɓe sappo e ɓe ngari ñidduɗi sappo e madadumaji ɓe ko ɓe ngari no ɓe boɗɗi sappo laato ɓe getti nema Allah sai ɓe kufrani Allah e wadgo ñidduɗi sappo. Toni fa'alallahu alaihim ashrata anwa'in min al-iqabi kanjum waɗi Allah bo jippinani ɓe yangaraji bo sappo wa kulluha fi hadhihi surati e paɗɗon nder sural ngol. wal yahudu al-mu'asiruna lin nabiy sallallahu alaihi wasallam anama Allahu alaihim ashra anumin aidan qabaluha bi ashri khaba'isa kamɓe yahudanko'en waduɓe annabi zamanu kamɓe ma Allah neminani ɓe nemaji sappo bana ɗi babaɓe maɓɓe kamɓe bo e pemdiriɗi e ñidduɗi sappo. فأعقبهم الله تبارك وتعالى بعشرة أنواع كذلك من العذاب. الله بوسي ينجتي به ينجداجي سبوا هم بها. نعم وسبب حكاية هذه الصفات من آبائهم أن اليهود كانوا ينزهون آباءهم ويعتقدون أنهم مستقيمون. كودي الله إنن تأبي بابا مبه نعم صفة كودي موتك حكاية صفات بابا مبه غادي ngam kamɓe waduɓe annabi zamanu man ko bo yahudankejo ha o woni fu ɓe ɗon nuɗɗini woye baba e maɓɓe kamɓe ɓuri komoye sanaki ɓe ɓoosiɓe bo hamɓe bo on ɗowtaniɓe Allah wa annahum ala ayatillahi tabaraka wa ta'ala wa bi hadhihi al-ayati arafu anna aba'ahum kanu ghayra mustaqimina. E aya kaɗo ka Allah waddi to sai ɓe kefti baba e maɓɓe na ɓe ɓoosiɓe. Allah wi uzkuru ni'mati siftore nemam allati an'amtu alaykum ka nemiɗinanmi on ay ala aba'ikum ka nemiɗinanmi baba en moɗon. Nam to ka nemiɗinanmi baba en moɗon wa awfu bi ahdi kebbine alkawal on. To
kanje ɗiya to bana imamu suyuɗi ha tafsir muɗum o limti nemaji tati kanjum on hisneki fir'auna e sekeki maayo sekaneki maayo salo ko babae maɓɓe gaɗana e ɗownuki duule to sey sawi ha nder hacciyam muɗum hañum bo sey waddi jeeɗi luttuɗi ɗi Allah waɗani ɓe ɓe kisnama sharru fir'auna ɓe sekkanama maayo ɓe sharake babae maɓɓe ɓen Allah waɗani ɓe ɗownani ɓe o zallana aleykum ngawama Allah waddi duule ɗon ɗowna ɓe ngam ta nange torra ɓe sawi inni luttuɗi kanjum on Allah yafanake ɓe al afu anu Allah moyti boofi maɓɓe Allah hokki annabi Musa deftere Allah hokki annabi Musa hayre nde to o fiinde ni to ñamdu ɓe giɗi ɓe keɓay to njaram ɓe giɗi ɓe keɓay nden Allah hokki ɓe woɓɓe maɓɓe maayi Allah ummitini ɓe summa ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkuruna nden Allah jippinani ɓe ñamdu daga aljanna wiyeteno manno e salwa to ɗiɗi fumaji ɗum ɗi Allah riski ɓe kanduɗi ɓe ɓe ɗowtano Allah nden Allah inni kalluɗe maɓɓe sappo laatiɗi femdotirɗe e ɗiɗo kanjum konngol maɓɓe mbi sami'na wa asayna ɓe nani ɓe geddi nden ɓe ngari ɓe ngari ka rewgo ngaari nden nde ɓe jaadi annabi Musa ɓe mbi ase annabi Musa holla ɓe Allah nden konngol ngol Allah wi ɓe mbi'a to ɓe ngari nasugol birniwol aylata to ɓe ngari nasugo birniwol ngola to ɓe mbi'a hiɗɗatun mana ɓe ɗon toro Allah yaafoɓe ɓe canjingol ɓe mbi habbatun nden ɓe mbi Allah ɓe muñanta ñamdu woru seni Allah wurtana ɓe ko won nder leddi yowa nden ɓe canji kalmaji deftere maɓɓe ɓe canji nde ɓe bonni nde nden ɓe cali goonga ɓaawo ka wangi nden ɓerɗe maɓɓe njoori nden ɓe kefnani ayaji Allah ayiɗi ɓe ngaɗi nden ɓe mbari annabo en bo to ɗi hanji woni ñidduɗi sappo ɗi ɓe ngaɗi ɗi laatiɗi madadu nemaji sappo ɗi Allah waɗani ɓe yangadaji ɗi Allah waɗani ɓe sappo bo hanjum on to Allah ɓili tosku e talakaku dow maɓɓe to nden Allah tikkani ɓe Allah yowani ɓe yoɓugo haraji jizya Allah umri ɓe mbartida caka maɓɓe Allah moyti o artiri ɓe baaɗi o artiri ɓe gaduji Allah jippini yangade dow maɓɓe daga asamanji Allah waɗani ɓe telɓama wonɗon mbarnogo maaɓe ɓen Allah harminani ɓe belɗi ɗi o nettinannoɓe to ay kanji bo sappo yangadaji sappo femdotirɗe e luutugo nemaji sappo to nihi to waaduɓe e annabijo meɗen zamanu haɓe bona Allah waɗani ɓe nemaji sappo sey ɓe ngari ɓe lutiri ɓe ngaɗi haɓe ma ñidduɗi sappo to kamɓe bo kanjum wonta ɓe cuuɗi tinnore annabi sallah ɓe cali ɓe mbiyande yimɓe maɓɓe sappo silma nuɗɗina laato mumine ɓe mbattiti kalmaji maɓɓe e kalmaji deftere maɓɓe ɓe mbi bo ɓe jaa ɓe mbinda hunde ɓe mbiya daga ha Allah dawoni haha min indi la yashtaru bi samanan qalila ɓe mbari ɓe ngaɗi ka mbartirgo summa antum haulai takluna anfusakum wa takluna fariqan minkum min diyarihim nden ɓe parta woɓɓe maɓɓe ɓen ɓe gurtina ɓe ci'e maɓɓe meede ɓe nden ɓe ɗon colani ngeɗam duniya wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin yowwa to nden ɓe mbi ɓe giɗa jibrilu qul man kana adu walli jibrila fa innahu nazala ala qalbi nden ɓe tokki siiroɓe Allah haɗi bo tokkago siiro nden ɓe mbi nahnu abnaullahi ɓe ɓiɓɓe Allah nden ɓe mbi jungo Allah kam o colɗo mana o shiilajo o ketita yadullahi mawluda to ɗi sappo hanji ɓe ngaɗi kalluɗi ɓe ɗon lutuɗi nemaji to ni to Allah wi o awfu bi ahdi kebbine alkawal
أوفي بأهدكم هبنا من القول الذي أهدته إليكم القول الكم من كبني قال من الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم كان قال يتنطنك النبي صلى الله عليه وسلم كان قال القول to ngal ufi be hadi ko be hebina alkal modon allazi ahittungal alkammi on kajota jabeki yafeki hinneki wade gido jabe Allah way ya farhabuni wa farhabu way ya min tan kajode o handi lameri wa handi go lameri e do mana maf'ul e do fa'ilu handi go maf'ulu dimbola to dameri o handi ɗum ngam tabitingo wato hanko tan ba iyaka na abudu tawi iyaka na abudu ni a tammin da ta ɗum khususiya amma tawi na abudu ka wa rawa Allah wa rawa goɗɗo to amma ɗon wa wono no wa iyaya farhabuni kule min tan ta kule ko keɓoton ha lesɓe moɗon ta kule hunde duniya ta kule min Allah خفوني في ترك الوفاء كل من أتشوق هبينغو الكون غير ترك الوفاء بدون غيري يوا أنكبنا يوم الكون تو كل دون غيري تأكل تنا وآمنوا نتني بما أنزلت إليكم كجبنا ميون بما أنزلت نتني دفتر الجيب من ده دون النبي جون ده من القرآن كريم القرآن musaddiqan ya kemare de goddinore limama akum deftere na gondu tawra min tawrati kare tawra bi muwafaqati law fi tauhidi qur'anu ya tawrahu dum goddinki Allah de gaddi wala takunu onon yahudan ko en talata awwala kafirin bihi onon gon aran hefnani be deftere de ngam onon andi to arabe be jangai be anda himbe duniya be rutube be anda qur'an do wara be anda bo Allah wadde annabojo goɗɗo to onon ka yahudan ko non andi qur'an ɗo wara on andi bo annabijo bo ɗo wadde to onon ka talate onon woni aran hefnani ɓe ko anduɗo to ni wala tashtaru bi ayati ta bo mbatti toon samanangal bi ayati ayaji am allati fi kitabikum wonde deftere moɗon min naati muhammadin kanjum wiyete tinnore annabi sallallahu alaihi wasallam wonde deftere moɗon mbatti toon nde mbiwon na ɗum hanko ko waɗi samanan qalila jaɓon sheedon gokkon seɗɗa timmohon accawon arabɗon yasira jaɓon urullahon gokkon karon gokkon seɗɗa hon accon tokkago goonga andingo yimɓe tinnore annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yo iyaya fattaquni kuleya famin sifuni kuleya min tan wala talbisul haqqa ta jillidire goonga الذي أنزل عليكم جبنا كدو مودون بالبادل فور الذي تفترون هون ده بيرنون بيرنون فورة غارون دارنون نجئنون ده شتنون غوغا بمارة تانغالينون ولا تكتموا الحق تاشور غوغا بو ناتا محمد تنور النبي صلى الله عليه وسلم وأنتم تعلمون الحالفون عندي أنه حق النبي جو غوغا وأقيموا الصلاة تو نايما تو يدو ko yiɗi waɗa huɓanamo fuu o rewtano Allah to ɗumnake Allah ɗum huuɓan wa aqimu salata ɓooce julde to ɗon jura julde wonde ni to waɗa ko heɓata on wa atu zakata dokke zakka warka uma arraki ena juule hawtade e juuloɓe salluma almusallina muhammadin wa atba'ihi julde ɓe annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe sahabaɓe makko wana za fi ulama'ihim to aya ngaroha kanka on atamuruna nnasu bil birri ka jippake fi ulama'ihim modiɓe yahuda wa kanu yaquluna ɓe ɗon mbiya li quraba'ihim ɓadiɗaɓe maɓɓe almuslimina julɓe to julɓe ngari gillake ɓe sey ɓe tangurto dinamo ka gonga to e ko yimɓe to yimɓe tangurto dina ka gonga onon bo nasataka e mbiya ɓe usbutu ala dini muhammadin tabite dow dina muhammadu wa innahu haqqun dina ka fakat ka gonga min andi hatta idha shawarahum ahadun fil imani bin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ra'ahu ghariban qalu lahu amin bihi fa huwa nabiyyun haqqan har ma to goɗɗo wari sharwa keɓe kamɓe yahudan koyen o wi yiɗi awrutna annabijo kam ne kamɓe marɓe defte no ɓe andi e nuɗɗingo annabijo ɗo ɓe mbiya a tokkamo nuɗɗinmo ay o gonga han koye dina makko ka gonga to ni ɓe mbiyata to ɓe gi goɗɗo koɗo ɓe mbiya o nuɗɗina annabijo on gonga annabojo
wa idha shawarahum atba'uhum ɗo kon koɗo mo ɓe annda tawri ɓe hay tokko annabi ɓe tokka annabi jo o gonga dina mako bo ɗum gonga to amma wa idha shawarahum atba'uhum to ɓe gondi tokkiɓe ɓe naftortoɓe muɗum ɓe jaɓata jawle muɗum to wari sharwakiɓe to muhammadu o kanko o gonga min jamin tokkomo qalu sa mbiya la laysa bi nabi naw annabojo ta tokkemo ko waɗi ɓe ɓe gondu ɓeɗon jaɓa bo hunde ha maɓɓe to ɓe mbi annabijo gonga ɓe jogi tokka kamɓe mo ɓe luttidata amma oya to o koɗo to wari o nuɗɗinima o dillay to o dilli bo na o warta ha maɓɓe to majum o nafataɓe to sai Allah wiyata ɓe ata'muruna an-nasa bil birri on umra yimɓe ɓe ɗowtano Allah al istifhamu idha dakhala ala al isbati yanfihi istifhamu to nasi do tabitinki riwa tabitinki mana ta gaɗe banni ta umra yimɓe ɗowtare onon boka cakkinon hoore mo ay ma amartumun nasa bil imani bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ɗum ko umroto yimɓe ɓe noɗɗinki annabi sallallahu alaihi wasallam watan sawna anfusakum nden accon koye moɗon to on umra yimɓe kam onon makko on amma on umri yimɓe ɓe gaɗa kuugal bongal onon bo on kaddaki on kuwangal tarruku ha ta acce ko umroton ɗum fala tamuruna haala to on umrata ɗum koye moɗon on umray woɓɓe kam ɓe jaɓe nuɗɗina ɗum boɗɗum amma onon bo koye moɗon on mbiyata on kollata nuɗɗina annabi sallama dow o gonga to ta gaɗe banni ɗo ɗum yangata kalluka wa antum alhaali bo onon tatluna alkitaba on ɗon janga deftere attawra nde attawrata wa fiha alwa'idu ala mukhalafati qawli amala e nder deftere attawra bo on andi Allah haalti waɗi yangade shatuka dow neɗɗo waɗa konngol luuta e kuugal mako ta wi'i kam yo kuwa iri ko mbiɗa amma ko wiyata feere ko kuwata feere aɗo ɗum kalta makka afala taqiluna onon pamataɗa su a fiilikum halluki kuugal moɗon fatarji una accon loroɗon faami mana kuugal mo ngal wooɗa si accon ngal sey ko on bongal wasta'inu bis sabri on andi on kabdi yonkiji moɗon jaɓana on ngaɗon ko hani ɗi cali to ballitore urlubul ma'una tan ɗaɓɓite wallide ala umurikum e dow fiji moɗon fuu bis sabri e muñal ñoƴƴi yonkiji moɗon ɗi kuwa ko hani ɗum mana bi sabri ɗo habsin nafsi faddaki yonki alama takraw dow ko ki wañi fadduɗa yonki ma ko ki wañi ɗum kuwa ɗum toyi ɗum boɗɗum yewwa wassalati ballitore julde ada'i salati hokkuki julde afradaha bi zicri Allah wajjiɗini julde o inede hayre tan ta'ziman li sha'ni ha ngam o mawna fimare nden bo hayre ko moye joginde to waɗata ko wala no wayo lutuɗo to ni wa fil hadisi nder hadisi on kan nabi sallallahu alaihi wasallam idha hazabahu amrun badara ila salati to hunde satani annabi sallallahu alaihi wasallam to sai o yawana nanga julde to nangi julde to e jitan ko ɗum e kala ko ɓillata ɓernde maɗa fo to ɓernde maɗa metti ko hunde wonde ɓillima ko hunde wonde heɓima nde ɓillanima umma juulo ta dasi julde ni ko timmina julde darɗe ɗiɗi ni ko juulaɗe silminaɗe a yejjiti ɗum to ni wa qila woɓɓe mbi alkiɗabu lil yahudi yahudon koye bolwante lamma agahum anil imani sharhu wakkati elede mana mawnitare ko hobbur riyasate e yidde ardugal faddiɓe haɗi ɓe noɗɗinki annabijo kanjum on Allah wiyata ɓe ɗaɓɓite wallide ballitore muñal muñe tokkoɗon annabijo nde o gonga to gi on mbawata bo ɓerɗe ma no carake gaɗɗuɗɗune juulugo ton ɗon juurani to nasi dina annabijo on ɗon juurani ɗum pat nango yidgo mango laatago kaza pat on acce nango ko umiru bi sabri seɓe umra muñal o huwa somo hanjum ɓe ɗuɗɗuna suumay lianna yukasiru shahawata suumay yeway shahawa ɓi adama wasalati ɓe umra bo julde li annaha turisul khushu a kayre bonde nde rontina yankinade ego to ɗon juulani to waɗa to jeeya ɗo waɗa jankini ɗo wa innaha julde nde hadi salatu nde julde la kabiratu nde teddude fa sagiratu nde teddude illa alal khashiina sey yankiniɓe sey ɗowtaniɓe Allah yankiniɓe ɓe mbawata lismaki julde ko nde to ɗum ɓe allazina yazunnuna kamɓe on laɓɓinɓe zanna ha ɗo ɗum laɓɓinki ha ɗum gikke kamɓe on laɓɓinɓe yuqinuna ɓe laɓɓini yowwa annahum mulaqu rabbihim ɓe andi fakat ɓe fotta e jomiɓe ɓe fotta e jomirawo
يوا أنهم ملاقو ربهم بربنا يفتح جومي به جومي راو بالباس أمغال معنى الله أمتنا تقلي يفتح بالله وأنهم إليه راجعون نبي لبني بو وارتو إفاقوا الله يعني عندي ngata fago Allah ko jazihim Allah warji tobe to kambe bawata julugo julde konde julde hoyanabe amma to goddo odo seka o ummitinte dona o barjete do wawata o lesmo julde la herajiuna ajon tajamiro ya bani israila ya onon bibbe annabi yaquba uzkuru nimati shiftore nema fa moƴƴeram allati anamtu alaykum de moƴƴammi on zakkarahumullahu tabaraka wa ta'ala bini amihi Allah ɗon siftino yahudan koyen moƴƴa o moƴƴani ɓe liyashkuru ngam ɓe getta Allah man Allah wi siftore bo wa anni faddaltukum mi ɓurni on fa faddaltu aba'akum mi ɓurni baba en moɗon alal alamina e dow tagefuji zamanu maɓɓe fuu alami zamanihim alamji zamanuru maɓɓe ɓe ɓuri kala alamji zamanuru artunoɗo fuu Allah wi wattaqu yawman kule ñalawmare la tajzi nafsun an nafsin shay'an nde yonki gokki heƴanta yonki hunde ko ɗume won ñalawmare warata ñande dargal wala yonki wawata wiya heƴana yonki gokki wala keƴanowo goɗɗo ko yawmul qiyamati kayro ñalawmare dargal wala yuqbalu min ha shafa'atun seeto bo jaɓatake ha ñandere nden to ni Allah waɗa isnu ay laysa laha shafa'atun fatuqbalu wala seeto jaɓetengo to seeto ngo Allah yerdi kanjum ronde wiyata famalana min shafi'in wala sadiqin hamim mana ɓe ngala ceetotoɗo ɓe ngala bo giɗo gurtinoɓe yangada Allah wala yukhadhu minha adlun shewtuɗi bo jaɓatake fida'un wala ko goɗɗo hokkata o yi yangada Allah o nastay ka Allah bo umri se o nastaka o wiyata o woodi goɗɗum ko hokkata hisnamo yangada ka ɗum waɗa dergal ka wala hum yunsaruna ɓe ballatake bo yumna'una ɓe kaƴe min azabillahi yangada Allah wa idh najjaynakum ha jonta siftore ono yahudanko'en wakkati kisnumi on aba'akum kisnumi baba en mon min ali fir'auna daga fir'auna yimɓe muɗum min fir'auna wa alihi fir'auna yimɓe muɗum ɓe kaɓɓiɗo ɓe jangitaɓe ɓe kalkaɓe Allah hisniɓe yasumunakum ɓe ɗon deftina onon bani israila yuziqunakum ɓe ɗon menna on su'al azabi yangada catuka ashadda al azabi yuzabbihuna abna'akum ɓe ɗon kirsina ɓiɓɓe moɗon yaktuluna awladakum ɓe ɗon mbara ɓiɓɓe moɗon almawludina dañaɓe fir'auna mbari yimɓe ɗuɓɓe wa yastahiyuna nisa'akum ɓe luttina rewɓe moɗon ɓe ngeɗnaɓe kamɓe ɓe mbartaɓe to ɓinguel dañama ɓinguel debbo ɓe acca ɗum to ɓiɗɗo gorko dañaɓe mbara ɗum ko waɗi way ngam ay dañeteɗo mbi dañeteɗo dillanamo fir'auna o gorko annabi Musa to kanjum ɓe andini nder worɓe ɗon o ratto amma ɓiɓɓe rewɓe wala ko ari ɓe memata ɗum amma worɓe kamɓe gari kam mbargo duuɓe ɓe ɗon mbara ɓikkon ɗi qawli badil ko hanati ngam yoga buude en wi'iɓe inna buude en ko boka en woɓɓe andiriɓe ko to goto nder boka en ko buude en wi'iɓe inna mawluda yuradu fi bani israila woodi dañeteɗo dañete nder bani israila ɗo yakunu sababan li zahabi mulkika hanko latoto sababu dillukilamo ma an fir'auna to nde fir'auna wi'a gol se o wi na sey to ɓiɗɗo no accama o dañama ma nden da o ittalamo lamu makko da haɗo so waɗi kala debbo reedujo fof to ɓe ɗo cubrani ɗo ɗum ayni ɗum ñande o dañi to ngel jippangel gorgel ni kirsagel banni ɓe ngari kawaggo wa fi dhalikum bala'un min rabbikum wa fi dhalikumul azabi yangada ka fir'auna yangitata on bala'un ɗum yangada ɗum masibo azimu mawɗum min rabbikum ƴiftum daga jomi on ko bo wa fi dhalikumul inja'i hisnoki Allah hisni on kisoɗum daga sharru fir'auna haɓɓon halka on fu mon ɓe tokki on har maayo har ɓe ngara ɓe timmina on ɓawa on gurtake misra to ɗo bo ande bala'un ɗon bo ina amun ne'ma bala'u jaɓay mana ibtila'u jarribore jaɓay mana ina amu ne'ma ɗon bo ɗum ne'ma makka daga ha jomi on to nihi bala'u min rabbikum aw fi dhalikum in ja'i bala'un in amun azimun min rabbikum jomi on jomirawo wi har jon tawaskuru shiftore onon bani israila is faragna bikumul bahra wakkati min shekani on maayo ngam caloɗon nonnon bo anabi Musa nde wari waddi sawru muɗum nde fi dow maayo ni sey ngo sendi sey ndiyam man ƴefti waɗi ƴuuge sey
sey nda laamgol ko toye laabi 12 nayima bo kamɓe kabilajo e kamɓe 12 so ɓe ngari ka salago ɓe pat ɓe calode ɓe dilli sey Fir'auna waɗi hañum bo sey ndiyam hawti sey hippiɓe to ni is faragna bikum bahara wakkati min shekani maayo falagna fo an jeynakum min kisne o minen garaki yollaki nder maayo ngo wa angaragna ala Fir'auna min jolli Fir'auna yimɓe muɗum fof Fir'auna ɓawma fof wa antum tanzuruna ɗon giya ko feɓoto fof e hamɓe wi bani Israila pat salake ƴaɓɓitake nden Fir'auna wari kañum ɓe yimɓe muɗum nda laabi ate ɓe bani Israila tokki ɓe ɗon giya hamɓe ma ɓe tokkayde ɓe caalo har ɓe nassi yede ɓe jotti caka maayo so Allah wi ndiyam hawta e ndiyam hawta ɓe pat ɓe kalki nder maayo waɗa Fir'auna ɓe tokkal mum fof on ɗon giya bo ko fe'oto ha joni tan siftore wa iz wa'adna Musa Allah wi wakkati alkammi annabi Musa 40 leylatan wa ya usumu sumayeje 14 nuɗihi in dangiɗayi ha attawrata mi hokkaymo deftere mako wiyetende attawra wakkati balɗe 14 to e timmi to ha ton nder surol arafi oɗo wiya o wa'adna Musa 30 leylatan wa atmamnaha bi 10 wa tamma miqatu rabbihi 40 leylatan ñalɗe 13 Allah hoccannomo nde wayi o suumiɗe to ɓi to ñande o yahino o yiida be Allah sey o waɗi siwakiwal sey o woggi ñi'e maako honduko maako acci ɗuɓugo to nde wayi sey Allah wima e no waɗi gurgura ittuɗa duuɓengol honduko ma o wiɗa wara ha Allah honduko maako e ɗuuɓa Allah wi ayi duuɓengol ngol mari haaji to yo ɓedda sumaki balɗe 10 e nde o ɓeddi sumago balɗe 10 to 10 ɗe o suumiɗe to sey ɗe garti 40 kanjum wiyata 40 leyla yowwa sey Allah hokkimo attawra nden kadi nam summa takasumul ila on jaɓi annabi Musa jaɓani on deftere o waddi oɗon jangina on nde amma fu enen summa takatumul ijla sey jogiiɗo gaɗɗon ka rewgo ngaari allazi sango samiriyu ilahan annabi Musa dilli fa jaɓo e deftere o warta ore tawi ay woɓɓe kam pat nder maɓɓe o samiriyu waɗani ɓe gagel nde waɗi gagel o hooci leddi holofre puccu Jibrilu leddi ndi o hooci o sammini nder honduko magel singel warti ngel ka umsugo ba ngaari sey mbiya sey o wiyata ɓe ay o wiyete Allah moɗon Musa on ma yehi teftugo mo majji sey ɓe ngari ka rew bondi balɗe 14 ɓe ɗon ndewa ngaari to sey nde annabi Musa warti o do'ani samiriyu kam garɗo gagel kam do'a kallu kam ka tokkimo bo to gagel ɓe ndewano goo o hooci ngel naani ma kangeri ngel wara o waɗi ngel nder yitte sey ngel ɓolwi hooci o sakkini ngel nder maayo to kanjum Allah wiyata summa takasumul ila sey jogiiɗon ngaari min mbaadi hiɓaawo annabi Musa e jaɓan gon deftere ngarti ɗon ndi ilhamo ila imi adina ɗo tokkino rewgo ngaari wa antum zalimun on anndi on tooñi ɓe bitti kaasi hiili wat ikumol ibadata fi gayri mahalli jogaago ngaari ndi rewandi on ndesi dewal na nokkure maagal so ni alhamdulillah alilma indallah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin abdika wa rabbika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin